nan ba alhamdu lillahi rabbil alamin musidal men julɓe accenne ke sago Allah sagoji moɗon he joɗade amin ɗo e nder leydi Gambia ɗo wiyete Burem en nokku Alaji Demba Torodo la ilaha illallah koni yewe kale saji oɗo ko Mamadou Kaba minin e lewru janvier balɗe 17 hande minen jooɗi he Alaji Demba Torodo men jooɗodi e yimɓe makko he nokku makko he barke makko he teddungal makko kanko Alaji Demba Torodo omo wondi ɗo e waɗiraɓe makko Aliou Sana e délégation makko oɗo wondi ɗo e baɗiraɗo am ɗum woni guitare mo nanton ɗo joni joni desem dembari
sewdo hada barke o woni Demba Diallo Sahel Biram ciwto Biran e nder Saare Bara ɓernde am nde heccidi kamɓen fof ɓe lelni kalesaji en ngari to fannu wambaɓe rewɓe taganaɓe jimɗe ba rokkaɓe jimɗi on woni Habibatu Seydi Bankala ambo wondi e jomma makko on woni am Maymuna so en ngari he Alaji Demba Torodo wurɓe nodde mayɓe nodde on woni Alaji Demba Modi on mbiyami Demba Fuladu Demba Afrika nata e nder leydi Sénégal mbiya ga Demba woda nata e nder leydi Gambia mbiya ga Demba woda nata e nder leydi Guinée Bissau mbiya ga Demba woda ha ƴeewe jurgal Alaji ɗum ko ujunere dalasi so en ngari e Demba Modi Alaji Makkanin Marwa debbo makko afo on wiyeteno Maram o maayi on woni Maran Ly
yi moƴƴereji makko ko o golluno e runde bani adama so en gimmima e maralli ngaren e Mariam Diallo Diallo Jalali en ngari inde Yama Deme ɓe ko rewɓe Demba Torodo so welima mbiya Alaji Ngagne Maram so en gimmima e Yama Deme en ngari egge ba inniɗaɗo egge mawɗo so ɗin ɓenni Demba minen ngara wonko ɓetti hanki hende ari en ngari e jombajo makko jomba jombilani jaaroɗo feere fayre e mas on woni Hawa Ba so welima mbiya Hawa Alaji Demba Torodo Hawa Diawo kulani dépense Hawa Diawo Diawɓe kulani dokkal kulani ñamminde Hawa Diawo am en ngari e baɗiraɗo nanɗo afa kanko mbiyatmi gorko daɓɓa juuta peeje nangoɗo kammuji babbiragal ñamakala e ñagotoɗo on woni Habib kañum jogani kam Meggan
so a yimi daɗi sesata en kotta kolda koli kumba kilo e libar ɗo e nder korosima burem mbatten galleji men heddo enen jewta tan Demba e famille makko o ruto e nder leydi Sénégal Casamance jokken eɗen jewtanmo tan en ngari he inde Baba Sy ko baɗiraɗo makko eɗen jogii laabi ɗiɗi e nder Sinthiou Moussa ɗi mbaɗeten so wona ɗo Habibou to ɗo Baba Sy ɓe ɗo ɗiɗo ko waɗiraɓe laatiɓe afoji gaƴi meɗen nana ɗo men ngari he inde nene amen on woni e Ganba on wodani kam Habib tokora Oumar Yel sama donda Alaji men jewti kan ɗo yewtede
batta guitar ko ɗo yimɓe ɓe nanta ɓe mbiyatmi Aliou Sana an ko Alaji Demba Torodo tan mbaɗanta bandaji ɗi mbaɗanta ɗi Demba minen men nanta ɗin golle mbatta noon on mbiyatmi Alaji Demba mi sa inni Alaji Demba Torodo e nder Sinthiou Moussa waɗiraɓe ɓe gimmo so inni Alaji Demba Torodo e nder Fuladu Kolda sehelaɓe gimmo yimɓe makko gimmo so neɗɗo yiɗi yimɓe jiɗanma en ngari he inde Jarga Guidom miñireɗo Bowe dokkaɗo Maayi en ngari he inde Alaji Mali Sabali Sipulla Diko en ngari he inde Boujal Sy Lonka Dieng ngare Modi Demba e Dowrowo Demba li Pulla Diko Baccali Jom Kawru Jom Gambia Jom Kombo wallahi so anani mboɗɗite wona gammu yanta soko kammu yanta daɗirde ala so ɗimɓe ni on jii golle jinde Diallo
so en jalli e jinde en ngari e Demba Kibili Demba Yama on woni Demba Diallo en ngari e Demba Diallo en mbawa ɗalde biran Sare Bara gel yerom gelel jimbi jamba sura suudu wala ndene miɗo andi kabirde nettuɗa galle ɗa hoore nde ena wuli daɓɓo diŋali telota ko sorota ko yamade mariye meɗen belɗo ñaƴirde belɗo mawninde en ngari he inde egge e mbi ɗiɗo kalesaji en ngari he inde Assane Touré mbo turaki mbo turɗinaki mbo tutani e sayo ha Dembam efo en ngari he inde Fatou Diawo Alaji Demba so neɗɗo tabintinani e jikku a tabintinta e ŋeeño kala men noɗo yidde Demba a ancata la ilaha illallah si pulla dikko o woni Baba si pulla dikko lelni ujunere sefa si am nde ujunere wodi ɗo wonanno wallay nde miranteno ko heewi bala en ngari he inde Hajjaba si men ngara e lamdeteɗo caabi on koñ on woni jati si o arta tan o wiya an kam hoto bannoɗa caabi on koñ Demba welta wawde e nder Fuladu meɗo wondi ɗo e sofer amba wona ñofer o woni mawde Mbaalo Banna en garti he inde Jinde ɓey ngure makko
inde Joga Diallo men ngara hi Adama Ndiaye ñande wotere ƴeftam mi ɓeeɗo tawa jinde fokkiti wayas mi lekkina ɗum ɓe yaade men gabbo ruuji makko miɗo andi ɗi woodi ɗo men tawoyta ɗum mbo umtat gole so a renaki tan o multanoya saret o Diallo tappiri jooyi